Jam geno waali fine wiyete men ñande Naasaande 14 Duujal 2026 ina hawre 26 saftorandu 1447 fergo konngudi dabɓi tuuba domburu ko ullundu taƴata duhol mum neɗɗo ko heewi doole walla heewi fitina ko fof won jawruɗo ɗum tan ngol konngol heewi wiyeede ko sangande neɗɗo haala tawi on ala mo huli e aduna ala bonanɗo ɗum so wona gooto firti ko kala ko o finni so kaari ari tan o yiiloto ko jam Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallen e nder heen